weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv to kusana yoni to kolomina to madina alheri to gawinane to korkojela to fasudeɓe to kuñankari to awoyni ko on takusan juula ha e nder duɗal ceerno abou ahmeda bachirou ba to guetema birude ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie inspection générale ɓe kolli tigui tugui 2019 fayi 2020 woni nder hitande wotere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho oto taw ko otoji ɗi hinde sg woni otoji laamu ko majji beele ronkude jiite ɗum kadi yitede to leydi Sénégal daddiɓe leydi Sénégal ɓe kolliri tigui eɓe jokki yiilade oɗo saaha joni Salifa Sadio gardiɗo mawɗo robbela ɓe Casamance hewɓe noon kolliri ene cikki ko dogɗo kanko e joom suudu makko eɓe jaɓani kerola to leydi Gambie to leydi Mali to leydi Sénégal ha joni ma jaaha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men Amadou Isaka Kébé to leydi Mali cettala CEDEAO ɓe jooɗima aljuma hanki o batu mabɓe ɓe kolliri tigui eɓe mbawi rokkude transition o ɓe mbawi rokkude ɗumen ɗo ha lebbi sappo e jeegom walla lebbi sappo e jeetati ɗum noon kay koko fati e transition ɓe mbawa ɓe jaɓata ɗo e duuɓi ɗiɗi kabaruji men to Burkina Faso seɓɓitiɓe mbaɗi janguji mumen e poste gendarmerie wondude e poste de sécurité routiére e mairie e bureau mairie ji ɓe mbawi funnague leydi ndi ɓe duppi ɗum duppugol kulɓinigol no fewi bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni jañoɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadaqa allahu lazima ɓatake ruttude duwawu hono sohna Ummou Bayla Deme tawteɗo to Burkina Faso ina rutta duwawu faade dendagal bandiraɓe silla jongtonaɓe e dendagal guure taari ɗum kala faade kadi e Sinthiou Boumak naɓe Félix Seyba Gorgol naɓe Kay Haydi naɓe Ndendori naɓe Wendu Bosoya naɓe Kidira naɓe Bakkela naɓe Dabiya naɓe Sinthiou Joom Joro naɓe Ciloña naɓe e Nouakchott naɓe Mauritanie naɓe e dendagal lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal kala e ko noon kadi emo fecca mo yetta omo jarna dendagal Mauritanie naɓe e Sénégal naɓe kala feccuɗo arnoɓe kay feccude mabɓe sunare e noddunoɓe téléphone aji e duwinoɓe réseaux sociaux kala jaltugol aduna joom galle mabɓe biyetenoɗo Mamadou Aliou Sall o ɓurno lolide noon ko Mamadou Ramata o yaltuno aduna koto leydi Burkina Faso o wiriya to Sinthiou Boumak omo wi on tan o wiriya to Sinthiou o wiriya tigui o wiriya to Silla Jongto kanko sohna Ummou Bayla Deme noon jettinde ɗo ɓatake o omo jarna on omo wi on yo Allah windan on baraji so windi oto momtum on jokki hen ɗam yo Allah jokku balɗe moon ko ɗum ɗo tan woni ko neɗɗo wawani bandum siftinde on noon yettini ɗo ɓatake o ko sohna Ummou Bayla Deme tawteɗo to Burkina Faso kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum donnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓanndu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nangata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teya heewɓe kuutoriima gorel teya kollitin jiitima heen aafiya mawɗo no feewi
hay so tawi wona rafiji limtaɗi ɗi gorel teya ko nafoore mawde ko nafoore moƴƴere an jottiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe musoje puƴƴiɗo koyɗe musoje jokkodir e gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkondira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya dañen jaam kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore biira nogasi jeegoma lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie pudorɗen inspection générale des finances waɗi enquête muɗum e nder dawal woni tuggi 2009 faade 2020 ɓe kolliri tigui e nder ngal ɗon dawal ɓe tawi tigui fodde ɓe tawi tigui otoji kewɗi ɗi hinde SG woni service gouvernemental tawa ko otoji laamu 190 oto laamu ɗum woni ko majji melew koronka yitede e nder ngal ɗon dawal ɓe kolliri noon e tawa kadi wi noon ko ministre des finances leydi Mauritanie ɓe kolliri hen 195 oto ɗin ko majjuɗi melew ronkaɗi yitede 300 noon e otoji 4 ɗina jiitama tawa ko dokkaɗi tawa kadi ko dokkugol ngol rewani lawol ɓe kolliri kadi fodde 60 oto ɗina ko majjuɗi melew caggal kayde mbaɗano mission de voyage jeehi gartani o holliri noon oɗo bilan ko bilan provisoire saabu kaya losgoji ɗi woni enquête o ne jokki soit gasde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen windere nde kala ina jogui kulhuli mawɗi no fewi ko fati e ngakkugol beele woni tigui ko fati e ngakkugol gawri gem ha eɗen gandi noon gem ha kañum waɗirte gueɗe kewɗe no fewi ha tengti noon e faringa oɗon saabu kay kulhuli windere nde jogui saabu ɗiɗon gawri gem ha hewno ummorade ko to leydi Russie walla to leydi Ukraine e oɗo saaha joni tawateɓe e guerre cattuɗo no fewi leydi Mauritanie ne jeeyano noon e leyɗele joguiɗe kulhuli ko fati e gakkugol gem ha e nder leydi muɗum ɗum saabi noon laamu ngu ƴetti peeje kese e wiide kay hono gardiɗo patronat mawɗo patronat mo leydi Mauritanie hono Zeynil Abidine wonde kay e oɗo saaha joni batuji ɓe ƴetti peeje kese taw ko laamu ngu ƴettiɗen peeje ɗen peeje noon ko ƴettude rimdude batuji ummorade leydi Argentine tawa kadi ko rimdude beele ha heewi woni gem ha nana e lawol mum faade e ndiyam faade ɗo e nder faade Nouakchott laamugo leydi Mauritanie teskama noon ko hollirama tigui teskama kay guila lewru février gem ha ene tugui cogguji mum ene fuɗɗi ngabbude no fewi e nder yoga e jee tawateɗe e nder leydi Mauritanie PAM ko programme alimentaire mondial ɓe kolliri tigui wonde e nder rapport mabɓe wonde leydi Mauritanie ene importation muɗum ko fati e beele 80% importation mabɓe de beele ummoto ɗum koto leydi Russie 20% keddiɗo o koto leydi Ukraine ɓe kolliri noon e kaɓe kala hitande leydi Mauritanie ene sohli ko famille kala ujunnaje tati famille kala temetere capanɗe nayyi ujunere tonnes taw ko beele ɗum noon koye faade nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon leydi Mauritanie noon e holliri noon e oɗo saaha rapport cakkitiɗo ɓam mbaɗi ko leydi Mauritanie ene sohli kay ha 1,5 tonnes ɗum woni ko leydi Mauritanie importi 1,5 ujunere tonnes mo leydi Mauritanie importi gem ha ummade caggal leydi faade
nder leydi he e hitande mayde woni 2020 2021 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen terɗe sappo jeeyaɓe gouvernement ɓe mbaddi batuji mabɓe e gouverneur uji tawteɗi e nder noksota batuji ɗi noon ko caggal cagguɗi yidde kay ɗoftade jamiroje hoorejo leydi ndi caggal nde o wanno discours makko o ñiŋi no feewi e oɗo saaha joni laamu ngu jagoggal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi o e jaccungol laamu o holliri tigui wondi mujibu ɗiɗo batuji noon ko yidde kay ƴettude peeje e solution caɗele kay population jogui e kala saaha e nder jokli leydi he kala batu gadano ngu noon ko hakkude kamɓe gouverneur uji ɗi hakkude mabɓe e ministre kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs wondude e ministre kalfinaɗo ko fati jangde wondude e commissariat à la sécurité alimentaire e tawtorede secrétaire uji généraux ji ɗiɗi woni secrétaire général ministère de l'équipement et des transports wondude secrétaire général du ministre de l'hydraulique ɗina secrétaire uji ɗiɗi noon adan ɗumen tawtorede batu ngu ko ministre jagorɗe mumen e oɗo saaha joni tawi jillu mumen e nder leydi he so tawi ko batu ɗiɗaɓo ngu noon ko gouverneur uji ɗi noon mbaddi nguna batu ko jagoɓe mbaddi ɗum koye ministre de l' intérieur woni jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccungol laamu wondude e ministre du pétrole kalfinaɗo ko fate pétrole wondude e ministre kalfinaɗo ko fate ndema e ministre de l' emploi kalfinaɗo ko fate gollorɗe e ministre de la culture et de la jeunesse et des sports e tawtorede secrétaire général ministère de la santé ministre de la santé noon e oɗo saaha joni tawi jillu mum caggal leydi wa tawtoraka batu ngu so tawi ko batu tataɓi ngu noon woni sakket ngu nguna batu noon ko gouverneur ji ɗi ɓe joddi koye jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude kay e jagogal kalfinaɗo ko fate élevage et délégué général pour la solidarité nationale et de la lutte contre l'exclusion ko ɓeɗo ɗi mbaddi nguɗon batu taw ko batu tataɓi walla mbiyana batu sakket ngu ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Seynabou Ka Diallo ko suka Sénégal najo étudiante tawaɗo kay ene wara goski mum ene wedda sara wuuro witengo Jawlum ene tawe tigui woɗɗani université Gaston Berger mo Saint-Louis tawama noon e goski makko tawama hen tigui gartanɗe e gagnande kolliroje tigui wonde o torlama ko adi komo waɗe enquête gadano o noon holliri tigui ko baɗaɗo viol caggal ɗum goski makko caggal ɗum kay wonki makko itta woni o wara enquête o noon ne jokki so tawi en keeɓi ko ɓuuri labde ma en gartu hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kene wona jonte ɗiɗi joni ko dadiɓe leydi Sénégal ɓe hinde jambar nana kay jokki bombardude e wadde kay wadde kay bombardude base uji taw ko base uji oɗon biteɗo Salif Sadio gardiɗo rebelle ɓe Casamance ɓe hinde ɓe hinde MFDC ɓe jokki noon hollirama tigui noon holli e nder falde Casamance saabu kay ɓe puɗɗi ɗum ko guila ñande sappo e tati lewru mars gonɗen ɗum guila nden noon hewɓe kolori e oɗo saaha joni Salif Sadio e jooma suudu mum kay holliri tigui ɓe dogui ɓe jalti ɓe dogui tigui ɓe moltoyima e oɗo saaha joni nder leydi Gambie armé o noon ana jokki kay lincitde e nder basuji ɗi waɗi bomborde ƴewde kay so tawi goski makko tawetake hen ɓe kolliri noon kanko hewɓe noon taw ko tawteɓe nder ɗiɗon saraji te kanko Salif Sadio tawatno hewɓe kolliri wonde kay o ƴetti moto o jolni hen joom suudu makko ɓe jaari jamma ɓe pa jaɓan tigui keɗol hakkude leydi Sénégal faade leydi Gambie ene sikka tigui oɗo saaha joni koto leydi Gambie ko toon o moltoyi dadiɓe ɓe noon caggal kayde linciti base to honno ɓe tawi tigui ɓe honno ɗon ko boom cœur goto tawi boom cœur o ko tiba fawa e dow muɗum ɓe kolliri noon e nder boom cœur caggal nde ɓe linciti ɓe tawi toon tigui gueɗe kewde no fewi guila kay ko banggue guura ko wayno maaro nebam e armuji kewɗi no fewi wondude e motoji e gueɗe kewɗe ko wayno gueɗe cuisine ɓe tawi toon kadi yamba kewɗe e drogue e simme e cimmorɗe kewɗe ɓe tawi toon e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri tigui kamɓe dadiɓe eɓe jokki yiilade moom ɓe kolliri kadi eɓe jogui ndimago wawde yiilade mo kay hay sinno ko ha to leydi Gambie to wawi wonde kala koɓe jokkoɓe yiilade hade ɓe jiitimo ɓe nanguimo foof ɓe nangdemo yeeso lawol hollirama noon kanko Salif Sadio omo dogdi e rebelle hewɓe taw ko ɓuurɓe ɓattade mo ɓe jaɓan tigui kerol fa hakkude leydi Sénégal faade leydi Gambie
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident musɗo waɗi tigui e dow pont biteɗo pont biteɗo mbalinga noon tawi dow lawol route national numéro 2 waɗino yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumen yimɓe hewɓe noon tawateɓe nder nden falle ɓe joofi filen mabɓe e oɗo saaha joni ko société biteɗo Aguerroute noon ko société kalfinare ko fate laabi toppitade laabi nder leydi Sénégal yimɓe kolliri noon yimɓe tawa diwan o kala ɓe kolli e oɗo saaha joni yonti tigui ko on pont ene firte mate tigui ha yaada e jamanu ɓe kolliri noon accident ji kewɗi mbaɗoji e dow on pont sabato ɗum tigui ko patgol pont o ko ɗum sabato e kala saaha accident ji musine mbaɗa hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ene teska tigui kewgol wartotoɓe e oɗo saaha joni nder leydi Sénégal tawa kadi ko wartotoɓe ƴettoɓe ɓoggol kabɓa e dande mumen wodata kabɓe belta woni ko wiyete yargam ɗum noon tugga teskama tigui tugui kay mayide lewru février faade nduɗo mayide lewru mars gonɗen hollirama tigui fodde yimɓe sappo tina wartiɓe taw koye ndina mbadi taw ko wartiɓe e ndina mbadi hollirama tigui neɗɗo cakkitiɗo tawede ene warti kay e ndina mbadi on noon tawama tigui on noon hollirama tigui on noon ko ñande alarba ɓennuɗo jamma e nder fande to Keddugum koɗo ko babiraɗo jarannoɗe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tawa tigui ne habbi ɓoggol e dande mum ene habbi tigui e lekki ene welta e lekki mongorowi ɗum noon hollirama omo ɗacci cuddiɗo e sukaɓe nayo on jamma kadi ko biyeteɗo a fayi noon ko bammuma sukaɓe jeeɗiɗo kañum tewki tawa ene warti to nokku biyeteɗo Dimba e nder département mo Bambeya e nder fande Bambeya ñande sappo e jeetati lewru mars nde kadi ko biyeteɗo o ene yette jeng kañum tagata tokoso kañum tigui tawa ina warti e nder guesa muɗum to Madina Wandifa e nder département mo Bunkilinga ɗum wonno ñande sappo e jeegom lewru mars nde kadi ko hono on tan waɗi tigui to nokku biyeteɗo Bumbulum noon e nder département mo Foundiougne on noon ko biyeteɗo a Camara ko guinenajo ko maçon kañum tigui tawano ene warti ñande sappo e goho lewru mars nde kadi to Diacksao ko biyeteɗo be ene yette biyay kañum tigui tawa toon ene warti e ndina mbadi bon noon ko bone dewgal ñande nogas jeeɗiɗi lewru février nde ko biyeteɗo ine yette ñang on ko imama e nder commune mo Sakkal to Louga fande Louga kañum tigui warti noon e ndina mbadi ñande nogas jeetati lewru février nde ko biyeteɗo monsieur Lo kañum tigui tawa ene de ndin mbadi ene warti to nokku biyeteɗo Gunduma balɗe nayyi ko adi ɗum noon ko biyeteɗo monsieur Sall ko biyeteɗo Emma Sall kañum tigui tawa ene warti to Saint-Louis caggal kay nde o tawtanno ñawore sukaɓe makko ɗiɗo tawa ko ñawirnoɓe ko fati viol ko metti noon e cagdele e gacce kala ɗum saabi noon ha oɗon warti to Saint-Louis on paami tigui tugui mayide lewru février faade mayduɗo lewru mars nde gonɗen yimɓe sappo tinama tigui wartiɓe taw ko ƴettuɓe ɓoggol e dade mumen barti belti e nokkuji hay e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jakogal kalfinare ko fate Cellal ade e gollediɓe mum mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata e koleri ɗon aseeda hannde o wonde kay nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ujunere temedde joyyi capanɗe jeenayi e neɗɗo kolkisa e nder holkiso hen noon hen jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ene qiime noon e to banggue pourcentage 0,37% e nder ɓe cellanoɓe jeetato kefti cellal mumen goto ne tampi sanne ma wallite to banggue fofango hay goto alamo rafi o yooɓi fittade mum leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyyi ujunere fawi temedde jeetati capanɗe jeegom neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e ɗiɗi neɗɗo keftin cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e nayyo ko ɗum woni ko hawre ladial capanɗe tato neɗɗo e ñalawma hannde o ko teddi e juuɗe safroɓe taw ko tinnaɓe wonduɓe mo rosso coronavirus ɓe kolleri kadi ko ñakko ngo naati leydi Sénégal faade ñalawma hannde o ko windete doggol ñakkiɓe koɓe million ene fawi temedde nayyi capanɗe jeegom e goho ujunere temetere sappo joyi neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen
aljuma hanki o cetal seede o joɗinoma batu mum noon to Accra lamorgo leydi Ghana e gardugol Nana Addo ko fof kañum woni hoorejo leydi Ghana kañum kadi woni hoorejo cetal seede o wonno noon mujibu batu ngu noon ko jurnitade ko fate transition Mali to yarata e oɗo saaha joni e won gonka kay transition mo leydi Guinée e to leydi Burkina Faso kala ko ɗum ɗo noon ko ɗum noon ko caggal kay yon caggal kay ɗum noon jeeɗo kay so tawi e ɗum yatiri yeeso hano hannirde walla ala tuggi noon ko ɗum noon caggal kayde batum caggal kayde neɗɗo kunolaɗo kuulanolaɗo taw ko cadala seeda o nulno tigui to leydi Mali ñande tati ɗum noon caggal kayde ɓe mbanno batu mabɓe sakkede guna batu noon ɓe mbanno ɗum ko ñande tati lewru février 2022 ko ɓeɗo tawini tawtoraɓe batu ngu hono Patrice Talon ko hoorejo leydi Benin Nana Addo Akufo ko hoorejo leydi Ghana kañum kadi woni hoorejo CEDEAO o wondude Mohamed Bazoum ko hoorejo leydi Niger Macky Sall ko hoorejo ngendi Sénégal Issatou Touré ko cukko hoorejo leydi Gambie e Yammi Osinbajo on ko cukko hoorejo leydi Nigéria e biteɗo Rui Alberto ko ministre affaires étrangères mo Cap Vert biteɗo Fidel Sarasoko on ko directeur cabinet hoorejo leydi Côte d'Ivoire wondude e Semfeye Chewou Pré on ko ministre conseiller spécial mo hoorejo leydi Togo e wondude Alassane Conte on ko ambassadeur mo niɗo Libéria to Nigéria e to CEDEAO wondude e madame Francis Virginie Anderson on ko ambassadeur de la République Sierra Leone to leydi Ghana ene tawtora batungu kadi hono Goodluck Jonathan ko médiateur joɗani médiateur to ko koyre jaam hakkude CEDEAO e leydi Mali wondude e Jean-Claude Kassim Boro on ko président commission CEDEAO e woɗɓe kañumen goni tawtoraɓe nguɗona batu ɓe kawri noon kamɓe joɗinoɓe batu ngu ɓe kawri kamɓe kala e oɗo saaha joni ko fate situation sécuritaire et humanitaire mo leydi Mali ene boni no fewi saabu e kala saaha ɓe kolliri tigui jangguji e wargoji gueɗe civil ha e militaire uji kala ne ɓeydi no fewi e nder leydi he ɓe kawri kadi ɓe kolliri kawri noon kamɓe kala wonde kay mission taw ko CEDEAO nulotonoɗo médiateur nulotonoɗo ñande nogasa lewru mars nulnoto ñande nogasa lewru mars 2022 ardi noon transition ardiɓe transition ɓe namdino e nder ngal ɗon on mission ɓe namdino tigui ko transition yoɓe dokke ɗo e 24 mois woni tigui ɗo e duuɓi ɗiɗi transition noon ɗum noon yanta kay e lebbi sappo e jeetati ɓe puɗɗi ɗi CEDEAO noon holliri ine paari kay ine jaɓanaɓe transition ɗo e lebbi sappo e ɗiɗi walla so foori lebbi sappo e jeegom taw noon tuggata ko ñande sappo e joyi lewru mars gonɗen ndu CEDEAO kadi holliri eɓe kawri eɓe jokka kay eɓe jokka kay neldu toon médiateur mabɓe nolde ɗum toon e kala saaha beele kay pamodiral ene heeɓe hakkude mabɓe CEDEAO kadi hawliri ene jokka sanction ɗiɓe pawno e leydi Mali guila ñande jeenaya lewru janvier 2022 ha joni noon ɗin sanction ngaji eɓe jokki ɗum tigui fawde ɗum e leydi Mali eɓe jokka kadi kaldigal beele kay kawral ene heeɓe hakkude mabɓe ardiɓe transition eɓe mbaɗi erago kadi kamɓe CEDEAO faade dendagal partenaire uji leydi Mali ne jokkat tigui addude balle mumen e mbadi humanitaire fabade ɓesgu leydi Mali ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni je commissariat mo sirakoro maggetana uddita noon ko uddita joni ɓoyani kene wonatana lewru saabu ko ñande sappo e goho lewru février o udditno o fuɗɗima wadde golle payɗi no fewi addi commissariat noon ko commissaire divisionnaire hono Fampier Koulibaly ɓe kolliri tigui ɓe nangui ñande sappo e joyi lewru mars gonɗen ɗum ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo taw ko hoɓɓe jeeyaɓe to leydi hoɓɓe to leydi Guinée ɓe nanguiriɓe ɗon kalis kewɗo taw ko halisa billet noir woni tigui kalisaji ɗi cuwa lawƴe taw woni faux billet ji ɗiɓe teeɓiɓe oɗo saaha joni ɗum noon ɓe ko tawe tigui to komin ɓe jogui noon kamɓe guinnaɓe ɗiɗon eɓe jogui complice mabɓe goto on noon ko tawateɗo taw ko Sénégal taw ko Mali najo ene tawe to jeere witende dimi dani ko on tigui woni complice mabɓe moɓe golloto kamɓe guinnaɓe ɗiɗo ɓe tawrama kalis kewɗo no fewi taw ko taw ko billet ji noir to fo billet mo so alawƴede ene tawe hen billet ji 10 000 e billet ji 5 000 billet ji 2 000 wondude billet ji 1000 francs ha joni ko leydi Mali keddonen oɗo saaha kala noon ene jangten wonde kay ɓeɗon witeɓe dozo woni wañoɓe traditionnel tawteɓe nder fande ño noon ene mbaɗa janguji mabɓe taw ko janguji ciblé woni tigui wodamoɓe joofi fenene ɓe mbaɗa mum janguɓe kebta
dendagal ngaluji mum kala eɓe kefta ngaluji mum jofiɓe fedindu noon ko responsable uji local ko wayno kay hono oɗo biyeteɗo honorable Diadji Ba wondude Amadou Araba Doumbia ɓe noon jofiɓe feɗendu kay ɓe mbaɗa e kala saaha janguji taw ko janguji ciblé kamɓe tosoy noon ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse ñande talata no gasi ɗiɗi lewru mboya gonɗen ɗum ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse on conférence noon ɓe mbaɗi ɗum koto galle biyeteɗo maison des aînés mo Bamako waɗi animé conférence o ko biyeteɗo Alpha Djenepo on noon ko ɓattiɗo ardiɓe dosoɓe wondude e Yaya Coulibaly ko secrétaire administratif kawral pelle ɓeɗon doso en e nder leydi Mali kala e nder conférence o noon ɓe jeddi ha suudu ladde dendagal koɓe tuuma e koɓe takka ko kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar ko to leydi Burkina Faso panen to leydi Burkina Faso to funnague Burkina Faso noon sebbitiɓe mbaɗi toon janguji mumen kewɗi no fewi ɗin nok ñande aljum ñande jamma alkamisa ɓennuɗo ɗo ɓe mbawi tigui yande brigade gendarmerie wondude e poste sécurité routiére wondude e commissariat des police mo wuuro witego Bilanga kono noon kadi ene tawego noon tawe to dow lawol faade to wiyete fada gourma to funnague leydi ndi ɓe mbawi kadi jangu mabɓe ɓe mbaɗi jangu kadi ɓe duppi ɗiɗon poste ji ɗiɗon gendarmerie kala ɓe duppi ɗum ɓe mbawi duppude kadi ancien salle de réunion tawateɗo e mairie wuuro ngo hollirama noon hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittade muɗum ma en dutto to leydi Sénégal jehen ha to Ziguinchor noon kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé ko kewi Amadou Isaka Kébé holko kewi e Ziguinchor. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw e ballal Zig FM 100.8 ɗo e nder Ziguinchor. kabaruuji garaɗen ɗo hannde ko to e Kafountine eɗen gandi maire o darima hannde e dande maayo o ha feere ɗo laaɗe ɗe garata ɗo e restaurant ji gonɗi ɗon ɗi e hôtel aji gonɗi ɗon ɗi e yentude passion ngaji gonɗi ɗon ɗi ɗum noon o darima ɗon hannde holliddeɓe koɓe ummotoɓe ɗon ɗo ɓe goni ɗo nde wonno maayo ngo saaha fof e ngo ƴefa ha ngo ngabba dow ɗum noon o wi koɓe ummotoɓe ɗon ko ɓuuri yawde yaccade saabu ina wayno kisal mabɓe ala ɗon ɗum noon ina wayno ɗiɗo duuɓi fof ko ɗon tan ɓe gonno kamɓene ɓe gullitima ɓe mbi soɓe ummima ɗon holto ɓe gonata ɗum noon ko ɗum ɗon woni gulali hakkude mabɓe e maire mabɓe biyeteɗo Ablaye Sagna so en ummima ɗon en gartiɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi kanko maire wuuro ngo woni Ousmane Sonko walla ɓe mbiyatamo président Ousmane Sonko ina wayno arjoue makko gaddano debbo biyeteɗo Faty Badji haali hannde ɓe darima hannde ɓe mbaɗi hannde duwaw e nder maire Ziguinchor o ɓe mbaɗi hen julɗel ɓe mbaɗi hen jangde ɓe mbi ko fandare hakkude président Ousmane Sonko maire wuuro ngo hakkude makko Adji Sarr kaɗo haala beele e ka ñifa ka haɗa ɗo henna saabu kala nde ko ummi ko dille leydi ndi wonata ɗum noon nde ko fuɗɗi nde ko 14 fittandu warano jawɗele kewɗe duppa ina wayno yimɓe heewɓe ko ɗo ndewi dañi basal mumen gila e station uji ha e bitikaji ɗum noon ɓe mbaɗi hannde duwaw ina wayno hannde ina famɗi keddiɗo kamɓe fof ɓe ngari ɓe notima e noddandu wadde duwaw pour kaɗo haala beele e ka ñifa ka gasa hankkante ha laaɓa ka wasa ummitade ɗum woni koɓe mbaɗi ɗo henna hannde e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ɗum noon eɗen gandi lawol route national o ina wayno balɗe ñanden ɗe fof eɗen gandi fodde balɗe 5 balɗe 6 lawol ngol alano hoolare so neɗɗo waynima ɗon yaaha Dakar kañum wonata koye kulhuli koreji mum wona koye kulhuli ga ummi ga e to fewi toon koye kulhuli ina wayno kisal wonti e lawol ngol ina wayno armée ɗe ɓe pitti kala ko wonno e saraji ɗo e ko dartono ɗon ko fof e dartoɓe ina paddo yimɓe ɓe fof ina wayno armée ɗe darima pitti ha laaɓi ha ɗaati ɗum noon ko ɗiɗo kabaruji garan noon ɗo e nder Ziguinchor Ghalii Abuu Bah e ko taari Ziguinchor musidɗo moon Ahmadou Isaka Kébé gorko jeyaɗo to e mbotogo joɗani ɗo e nder Ziguinchor dokko kabaruji yo Allah hokku en walde jaam.
Amadou Isaga Kebe golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan denndaangal banndiraaɓe heddotooɓe Ziga FM kala ciɗɗo e heɗaade kabaruuji windere laaɓɗi laaɓtude yo hetto kabaruuji weltaare e ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa musidɓe tedduɓe gasi haa laaɓi cera ko ɗum ɗo wonno ko tonnguɗen kabaruuji men e ɗemngal pulaare sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallaagal ko Saydou Abou Bah to le wuro men Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe ketkimalaaki jam yo jam Allah jogomi jogo on.